ye puccu ye nagge ye ngeloba ye ko beton mawba ko min biyata ñiwa ko yiba yi fof ha ñande gotel tan o soyni tan jalla gotal ina wakki ɓoggol mum no yila yo leɗɗe tan wojere wi ɗum waaji o nan oye woni neɗɗo o wi ha koy jogoto ko ɗum woni neɗɗo ɗum dal bone yanamum tan mbarodi seppani fewni ceganeji mo ñiiƴam tan gorfoni ari tan ha ɓatti neɗɗo wiide ndi o tan neɗɗo wi ɗum ɗuma seeɗa tan darti o yimɓe kayde kaɓata kalda o wi ɗum woni woni o wi ɗum an haɗa fewniti aɗa jogii ñiiƴe aɗa jogii ceganeji min haydara ni ala isa yiyen kam kay mbarani wona noon kay o wi hono mbatten o wi ɓatteɗa lekki mi haɓɓuma wata dokde mbarodari ɓatti lekki ɗon neɗɗo haɓɓi ɗum tana wittet o wi wona joni e tiiɗi o yeey tan fewni sawru mi yo yaar kuɗaɗo cikkuɗa o joro wi ɗum ko ɗum woni neɗɗo o wi ha ko ɗo woni neɗɗo o wi ɗo o wi gon kay tawde kay ɗo kam hay hude mbawmi ɗo ko ɗum tigi woni neɗɗo mi jaɓi ɗum tagi mbaroji hay sono wawi neɗɗo soynima ɗum tiɗat walla dilla beele neɗɗo ma rutta kam ɓe ceerto law kono ɓe jaɓato fof ɗum noon oɗo ndeɗo tagore wiyetede neɗɗo nelaɗo jeeya hende ndeɗo tagore Allah taguide koye waadere ƴiƴam jorɗam kolon ndeɗo waadere Allah waɗi hende ɓuuri teddude dennagal tagoje ɗe Allah rokkide doole kattanɗe kala ko wona neɗɗo e dow ndiɗo leydi Allah ardani ɗum eltani ɗum fof oɗo qadirun ala an yajala min al insani l kamil baɗɗo ni ina wawi wadde neɗɗo ɓurɗo timmude kadi oɗo neɗɗo poɗɗo e sallllahu alayhi wa sallam tawa ko jannguɗo tawa wawa windude tawa jah natani école hay goto hay université goto natani hay école el yalta tawa hay aduna o so janggi milliard sana ɓe kettota ko ɗum ndeke noon baɗɗo ni neɗɗo tagɗo ɗum e ngel ɗo badil ƴiƴam jorguel kolon ndeke no wawi tagde ko wawi ɗum ko ɗum timmude ko fote sallllahu alayhi wa sallam Allah wi iqra janngu Allah wi mo iqra janngu heɗen poti famde ɗo ndeke yooɓi adama fuɗɗata ko yo janngu sa jangi ko ɗon gonata ɗon pirtata ɗon mbawata ɗon gandata jone wadde o wi ɗum iqra janngu wa rabbuka al akram ko jome woni tedduɗo li kulli man yartaji minul irda kala jiɗɗo rokke kala jiɗɗo wiide heske kaari bo yo ñaaga o kala nde ñaaguiɗamo wona Allah ko ɓuuri laabi ɗiɗi deggodirɗi tati joni gara ɓalinanma yeeso kala nde garɗa midi fo mbeɗa mon ɗum haala nde garɗa tan jawta keɓa galle jenana jooɗoɗa nde ari midi fo tawma ɗon joni men ma ɗon tawde salma salminto subhanahu wa taala noon nana ñammini Amérique totti Moscou nana ñammini Englais totti France nana ñammini communiste ñammini kuɗaɓe kono ko bonnani ɗum ya guesa juulɗo harmeji jeeɗiɗi ko fuɗaji jiya keefere wasata maaro kanko woni karim siko teddugal no woodi tedduɗi no woodi ko Allah ɗum noon jiɗɗo rokkede jiɗɗo dañde teddugal yo yiino e ngal to Allah waɗnomo wona Allah ala ko jogui so rokkodi laabi ɗiɗi gaynata o caggal ɗum mo ɓeydi deñide ɓerde Muhammad e ngal ɗo dokkal kesal o wi ɗum ngal ɗo dokkal alladi allama bil qalam kanko woni gandinɗo kuɗol yo reɗɗo hakkude ɓiɓɓe adama kuɗol yo reɗɗo hakkude men so ɗamgal no woɗɗi yani nana ɗon ko hunde on joni o noddi bir walla o noddi tag walla ama kana dhalika hayran lahu min al kufri wannahi an ɗa'atihi mbela wona ɗum foti ɓurandemo yani wonde keefere e hadde rewe Allah rewede siko tawi Allah wallimo ha o wawi jogade jikku moƴƴo o arti alal huda aw amara bi taqwa walla o watti yamirde moƴƴere Allah bimana ko ɗum ɓuure makko arayta habran in kazzaba so fennino no dondimo yawti wata walla o rumtima googo alam ya'lam bi anna Allah yara mbelo anda subhanahu wa ta'ala ina huccite makko ina mo ƴeewa waktu kala e sanga kala alaɗo subhanahu wa ta'ala ɗaccimo ɗum noon oɗo neɗɗo ina hawni ala aqla lahu yurshiduhu ila anna khaliqa hada al kawni muttalun ala amali mado anda Allah na ƴeewam joni noon keɗe hakkude makko e Allah Allah wi kalla ala
la wallahi illam yantahi so ɗaccani dendagal on neɗɗo diina Allah o woni neɗɗo o no jogiino bonnirtama e façon-ŋaaji no bonnirtama kala siko tawi o ɗaccani oɗon gandi ɓe ndewrata koto dewal Allah ɓe ndewrata koto tawhid wasa wonde neɗɗo o wiya Allah e kaari en Allah e kaari en yen ñallo barke kaari yen mbiyata barke ka ay ɓe ina jogii façon no bonniri woɓɓe ɓe juulata woɓɓe ɓe gaskata woɓɓe ɓe mbaɗata kala moƴƴere gooto fof no jogii ɗimin Allah wi façon falno bonnirta oɗo diina wallahi la in lam yantahi so ɗaccaani ayi no bonnirta oɗo diina sigi jadi ummiɗa koto jangde to aɗa bonna walla ndewɗa koto qur'an aɗa sabita walla jaaɗa koto saria mouhammad aɗa wiɗa aɗa bonna walla jaaɗa koto dewal Allah to dewlen aɗa sabita walla jaaɗa e façon-ŋaaji ɗo no paamirɗon mbiɗa yanna joni on jiiɗum yani e nder ko bonnete e diine he ko Allah wi wallahi la in lam yantahi e heyma ɗaahiya e heyma jiiɗo e heyma dañƴe doole yondini e heyma on so neɗɗo wino rewa Allah walla no ɗofto Allah kaɗa e heyma an o siko tawi a ɗaccaani la nasso an Allah wi mami bosno e tiinde ɗo ayi ɗo Allah wi ko ɗo nanganmi mi soƴƴa so neɗɗo nangama ɗo ina wonana ɗum jam kiba ɗo en mbi naweteɓe kaso gasata hakkude ceenaɗo en e mbaɗaɗo ɓoggolo dande e degginaɗo en kono jaggede ɗo ayi ɗo ko ɗo tan malayika tewato la nasso an bin nasiya Allah wi mami bosmo mami bippirmo bin nasiyate tiinde ma he Allah wi nde ɗo tiinde omo sifonde waɗi noon nasiyatun ko ɗum tiinde ko noon mbiyaton ɗo de tiinde nasiyatun ko ɗum tiinde kaalibatin fenore khati'atin wobde Allah ko tiinde neɗɗo mo ganduɗa ko penowo sabu homtede doolem oɗo neɗɗo yo yanano woni ko tamande Allah Allah ɓenni ɗon wi siko mi bosimo mi liɓimo nde limmimo nde mbeɗa wawi liɓde mbomi ñoƴƴa Allah wi siko mi jolama mi wadda hunde wotere ɓurde yodde hawnade holɗum falyadu yo noddu naadiyahu parti makko mi wiyamo noddu parti makko neɗɗo kam siko tawi boni needi heewi jogade ko doole jogo soldateɓe jogo gardeɓe jogo haaloɓe jogo bonnoɓe jogo kulle seyɗe ke ɗum keedi Allah wi minen ne sanada u zabbaniya mamin noddu duñoɓe ɗa dartatako zabbaniya heɓen mooli Allah en mbaɗu wadde sifa hoɗon gandi neɗɗo de en mbawa ɗum wadde sifa zabbaniya neɗɗo o so Allah yiɗi bonnudemo no paamirten mbaɗen ɗum misalil keccel beele ma en nan ɗum seeɗa Allah wi yo noddu doole makko fof e goomu makko eɓe wallidirta fof yo noddo adda so addi yo hettin keeji makko ɓe daro Allah wi min mami noddu duñooɓe ɓe ngannduɗaa ɓe njerƴan neɗɗo ko ni ɓe mbaɗata malayika mo ngannduɗaa meeɗa woƴen tangana meeɗa ñaam ceeku jini meeɗa ɓatta maafe annda e sari gosi hay gootol wiyetee ko malayika ina wonde tagore Allah ñaamata yarata la yasuna Allahu ma amrahum wa yafaluna ma yu'marun ko ko Allah wi tan mbaɗata ndaraɗa e place hakkude ɗo ɗo leydi ndi haaɗi ɗo e hirnaange malayika o ƴetta juuɗe muɗe e foŋa becce ma he so wima duñaga yer keƴ sa ɗaari haɗa yahata janoyta to concortankaji temedere so machine mumen wattama goto mbiwima keftata ko ma janaɗo mo liɓan maɗa Allah wi ɓi adama siko tawi ɗaccani bonde needi e waddudeme e goɗɗo hande dawetake hande ko nasane hande ko nakkasere woto ƴatta kaari no yiye koode juuro e kaari talaka juuro ɗum aralgo kaari kay ko kuncanaɗo haɗa maaye ɗum guurɗa ɗum maayɗa e ɗum
subhanahu wa ta'ala ma darnuma place wi duñoɓe ɓe yo duño so goten yerkema yeya duñan billahi alladhi la ilaha illa huwa adamet ma duñanga wonto yimɓe ma a wonta darta haade dartitaake subhanahu wa ta'ala wi falyad'u yo noddu naadiyahu dental makko bimana amsalahu ɓe o salodi ɓe fof groupe aji bandiji ɗi fof yo noddodir mimman yaktadi mahum liyamna almusallin almukhlisin oɓe lorno ɗumen jamma ñalawm allah wi minne mami nodduɓe en tagoran wiyetede malaikaji ɗi ganduɗa siko goten wi neɗɗo yerkej hay goto meeɗa yiide ɗo ari jabade ka hakkude muhammad e aba jahal anna aba jahal qala linnabi hina aghlada lahu fi lqawli ya muhammad bima tuhaddiduni wa inni la akbaru hadha alwadi nadiya nelaɗen haalde abou jahali on nelaɗo ko waɗa kalduɗen fof mbiyama allah wanmani ma allah wanmani mata min cikkata komi lacciri inni wona guerte kat mate anda min ɓuuri doole joguiɗo batuɗo e ndiɗo ley min ɓuuri ɗo naadi woni batu yimɓe ndendata min ɓuuri ɗo doole subhanahu wa ta'ala wi falyadu naadi yo noddu batu makko ɓeen min nomi nodda duñoɓe ɓe min mbadda lamba subaka naggam kooli ɗon de so sufle iwi hakkude ma e allah ɓe ñande heen hay taggoɓe dañataka tagge saabu taggoɓe kam taggataka lootate kono ko yiyatake to yanwi zabbani e duñat so duñima anda to janoyta eɗen nooli allah subhanahu wa ta'ala wi ya muhammad aba jali wimo law ra'aytu muhammadan yusalli inda alkaaba la adanna unqa فبلغ ذلك النبي فقال لو فعل لأخذته الملائكة أبو جهل min nelaɗo tawi tan haali nde dande min janggo mami fala yomo kaaba kala ndo turi o sujji tan mami yaɓɓu dande nde nelaɗo wiɗo yaɓɓu dandam de ko liɓatama ko anda labbino noon nelaɗo ono fof jangue tarih o meeɗi tawde nelaɗo no jooɗi tan o ñeenti omo wonde hayre yimɓe ji o ruuri o rondi nelaɗo tan o wiyama doƴƴa ɗum hayre ɓe jii tan o ɗaari tan haw yalti suudu ndu ɓe mbi ko woni ko woni gacce tan ulullaɗo makko dogo hooti mbi jam ko woni ɗacce tan eyyi ɗacce tan wonno wonko hawri ɗo allah ne andi ɗum ƴeewataka an neɗɗo so hawri ko ƴeewataka jangtataka ɗum neɗɗo tan anina haalaka yii waw darade a yiiti ɗum kono ɗabu jaali yii ɗum o wi wallahi mbeɗa hawre kalaldi ngelooba mi wowodiri allah sodi jagginomi hande hay lahara mi nanetake ñade abou diali lelli kaaje mi wiide mi dokɗo hoore mouhammadou sallllahu alih wa sallam allah wi ya mouhammad kalla ala la tuɗihu woto ɗofto on mo ganduɗa woni himme mum ko majjinde bandu men ƴeewe tan on mo ganduɗa woni himme mum ko an yadu naadiya qawmihi wala in da'ahum la yanfa'uhu wala yansuruna fa innahu azalla wa ahqara min an yuqawam fala tudiu idha nahaka an ibadati rabbik siko tawi neɗɗo mo ganduɗa ala ko joganima ala ko mufti ko nafanma ala ko wawanma ala ko jog haydara ala hay hunde ala hunde fof ala siko on haɗima rewde allah jaaka so ande a wawa rewde allah ɗon ɗo woni o merdinete umma ɗon ndewoya allah to alaysa biladullahi wasiya madalide allah mbiyajaɗi an ka ɗo tan gonata ɗo tan ala siko tawi a yiiɗi rew allah walla yiiɗi fat gacce boom so neɗɗo wima a wonata ɗo faja ɗo gacce walla mbaɗa ɗo dewal allah labbude ƴewta ko place goɗɗo ɗo teddugal waɗeteɗo diina waɗete beela mouhammadou sa sallam beela makka wonano wuuro allah beela makka wonani kay ɓuuri teddude booɓe leydi ndi beela makka wonani kay ɓuuri wadde fayida dendagal ko wone dow leydi he kono de o wi a rewata ɗon allah hono allah wi allah wimuɗo ɗo o ummi ɗon heɓoye madina beela ɗo heɓ madina o yetti o ɗaaɓi o ummi homo jangga homo jangguina homo waajo homo uddita jangɗele homo waɗa jihad
o woni hen ha sana 9 min al hijra o ƴetti doole o wadde doole Allah o toɓɓi makka ñalawma o naati makka ko 10 heures o wawi naati ɗum koye 5 hoore fof ujunnaji 10 soldat ujunnaji 10 soldat so tawi temed tati bonɓe leydi ƴakkannoɓe tamaroji ne jara kosam dewe mbawi ɗum dartade ɗum ɓe nelaɗo ari a ɓattiɓe huɓɓi jayni ujunere ɓe neli lamɗo mumen nelaɗo dahi lamɗo o kono nelaɗo ko moƴƴo yiɗi wadde politique wi lamɗo o sen jottima galle sen jottima wuuro ngo galle mamo naati toon fof mi yaafima ɗum eyi o wini lamɗo o ɗum jikkuɗa welata lamɗo lamɗo welti o wima kala mbo moole suudu Allah he mi yaafima ɗum kala mo naati gallem sokki mi yaafima ɗum woodi noon gooto ɓurɗo wonde bone yay moggeye suudeɓe jiinelaɗo wittema ɓonna weɓayde lahar taƴe balɗe makko koko say ɗum noon subhanahu wa taala wi an juulɗo o an liggotoɗo ko nafata bande en ko kalla la tudiu kala mo ganduɗa ne hanma wadde ko laaɓi ina hanma rewde Allah ina hanma waajade ina hanma janggin ina hanma ligganade bande en wata nanan ɗum la tudiu woto ɓofta ɗum de ɗum tagi subhanahu wa taala wi aya goɗɗo wala tubil kafir wala tubil mukadibin ɓoftoɓe mukko woto rewɓe mukko Allah wi ya Muhammad wasjud bimana ɓatta joome waqtarib wasjud sujju eɗo joome bimana saɗa rewa Allah ɗo joome ɗo waqtarib saɗa ɓatto Allah sa ɓattima mo wona Allah ɓooyi jaaka kole ɓatta Allah mo ganduɗa sino toɓa yoɓetake Allah sono wisma climatiseur mum biyeteɗo hen ɗo yoɓata Allah so ganduɗa ina wulnanma wuttulo ma ngo dabbude jangol nangue mum ngeya yoɓata siko tawi jamma waɗi fondanma wertanma kojungel ma no moɗanma ko jiɗɗa fof no rewa talasel gotel ko heɓore place mu gañatama saɗa rewa rewo o saɗa ɓatta o saɗa ñaaga o saɗa wonano sa wonani goɗɗo noon pour mi jiggat jinnu wona ɗon ha ko jingueta inna rabbaka labil mirsadi Allah nan jooɗi hakkude aduna e lahara ina fodi visa ji on gandi visa passeport ɗannotoɗo ina andi ɗum mbaɗannaki noon fo andu fayida passeport waɗi fayida ko ñande yawma aéroport avion no jogori duggitade no dima mbiyen passeport ne waɗi fayida tawi komo gujjaɗo ɓe jaltata ɗon sa soynima kaaloɓe no gonga ma noon ma yimɓe ñanden gongata subhanahu wa taala wi on ndeɗo simore ɗo nde tuggi ɗo hande gasi e ko poɗɗen ƴettude hen ko poɗɗen famde hen ganden kat Allah yamari yo yimɓeɓe ɓatta ɗum o haɗi ɗoftade gañamo ganduɗa wi ko wota Allah rewe ɗum noon siko tawi julɗo yiiɗi malede julɗo ɗo dawi haɗa arti foof yo wondo Allah wattini wa zaytuni wa turi sinin Allahu akbar Allah subhanahu wa taala ƴeewa tan no Allah foti naane ko inna anzalnahu fi laylatil qadr homo wiyamen naane nde puɗɗiɗen nde o wiɗen qur'ana jippi koye jemma ko woni hunde wayno ñalawma ni o wimen iqra o addi men a jangde o ummi toon joni tan o yettini men leɗɗe wattini wa zaytuni wa ɗuri sinin wa hada al balad al amin ɓeɗo leɗɗe ala qawlil ulama ɓeɗo leɗɗe o fanditi hen ko hunde mawde ya nas hunde yonde hunde mawnude hunde teddude ko zamanuji annabaɓe o layantuma waktuji annabaɓe ɓeyde tugde haaɗuɗi kaaƴoma haalanma ɗum ɗo e nde ɗo simore wiyetede wattini wa zeytuni e daɓɓiɗgol mum saabu o wima hono no goto e ulama al arab biyeteɗo oustad al imam mouhammad ab o wi oɗo watti ko zaman adama alayhi salatu wassalam oɗo zeytun ko zamani nuh alayhi salatu wassalam oɗo ɗuuri sina ko zaman seydina moussa alayhi salatu wassalam wa hada al baladi l amin ko zamanu mouhammadum salawatullahi wasallam aley taw ko hedde aduna o gasiyama laaɓi ceeb
adama ha muhammadu yana ko taki ɗum wannoon neɗɗo gadiiɗo o neɗɗo men gadiiɗo feeñje hono adama kana yastadillu fii bi wara qittini hinama kana yaskunu ljanna tiin ndo woni sardinge makko on aljanna allah on to allah nawnoɓe to allah teddanirno adama mawnomirno adama wanno kawnide adama koye lekki mbiyeteki tiin ɗum noon ya mouhammadou mi wondiri tiin mbo teddanirnomi maccuɗam mbiyeteɗo adama abukum aslukumul awwal mo ganduɗa kay woni bam noon kay woni asli mum gadiɗo e aduna he subhanahu wa taala wi wal mouradu bi zeytoun oɗon gandi seydina nuh alayhi salatu wassalam nde allah halki aduna o e zaman makko allah halkiri aduna o koko yurmortomo allah halkiri aduna nuh koko yurmorto adunaji keddiɗi aduna nuh allah halkirimo ko ndiyam nde ɓe jeyi nde ha ndiyam ɗam yahi ha yoori yani yimɓe gadi yiide e lekki baram lefol mum walla kakalol mum ɓe gaddi yiide ko baram lefol zeytoun e zaman seydina nuh subhanahu wa taala wi wo zeytoun mi wondiri lekkam mbiyeteki zeytoun woni kolif nebbam porɗam nanɗo ko nebbam leɗɗe porɗam onon liggotoɓe hôtelaji oɗon nam gandi defoɓe restaurant ji mawɗi ɗi ɗum anda ko kolif ɗam wiyete oɗo ɗam wiyete yo ɗam nebbam woni zeytoun lekki ki woni ko allah wi zeytunatun mubaraka kiya jangtake e suratu nur walla ko suratu toon ndelat voilà subhanahu wa taala wi nde ndiyam ɗam darti ɗum yoori leɗɗe keddinoɗe ɗe ko lekki zeytun colli gadi diwdude yimɓe ji gandi jam arte leydi yoori moggino koñ ɓittino koñ danna koñ ko nande heddinoɓe laana he ko ɗo ɓe gandi allah yurmede mum arti tikkere nde defti nde ɓe jibaran defi lekki zeytun wo ɓuuri sinin ko hayre nde ndeɗo sinay oɗon nana ɗum kam nanan ɗo koye afrique jeeya ndeke afrique men wote cikke teddani ɓuuri sina ko afrique hena leyɗele arabe ɓuuri sina ko ɗo ko leydi ɓaleɓe ɗo ko misra hakkude misra e israel ɓuuri sina ko ɗon woni ko hayre nde moussa waɗɗinode wi allah beele mbeɗa yiima holko woni battade mum holko woni battade ñande moussa wiino yiya allah beele battane ɗe juuti nden ɗon hayre nde moussa haaldino e joomum subhanahu wa taala wi wondiri nden hayre hippinde e nder labbe ɓaleere kurum wiyetede ɓuuri sina caggal ɗum wa hada l baladil amin mi wondiri ngoɗo wuro ngo allah teddiniri suudu allah wiyetedu kaaba neli ɗon biyeteɗo sallllahu alayhi wa sallam orte men yani allah wondiri zaman adama bahmum ɓiɓɓe adama fof e aduna mo ganduɗa mo tagi adama e aduna mo ganduɗa ko kanko adama e kañumo joom suudu mum hawa ko ɗon ɓe kiiɗɗon lekki ɓe ƴettuno nde ɓe kunci nde ko kii lekki ɓe ƴettuno ɓe mabbi haɗandi nde ɓe ñaami lekki ki ko wonno maɓɓe fof itti haa ɓe keddino ɓe jibiniron no ɓe tagiranooni ɓe ngoni noon ƴettude baram lefu lekki ki oɓe muggo oɓe doga goto woto doga goɗɗo o kii ko lekki tii wo ɗuuri sina wo zeytoun zaman nu e zurriyataw nde allah halkari ɓe ɗuufa dandi nu e laana mum caggal de yahi haa ɓooy collon keddina koñ e nder aduna he njahi haa mbatti addande ɓe ɓe nganndi tikkere allah nde deeƴi allah yamani leydi yomon ndiyam mum haa yimɓe kotta leydi e laana ka joofi ko joofi ko e nder leydi ndiɗo wiyetendi iran kaɓori hannde iran e nana ɗon ɗo wiyete basara ɗo ngoɗo wuro ngo iran ɓattiino fellago go ko ɗon laana ka joofi hoto ko ummi subhanahu wa taala anndi kono mbeɗa andi tan ko woɗɗaade Palestine ka walla yaman
sabako 40 yaw koko woni dow ndimi 40 yom balde capannayde jiyani ko wadi wonki sona ka en wonbe laana kala ko wadi wonki ko wona ka en nyande en ala nyallane do asmane hebe tan wonbe laana debe jey non ha laala ka joto jofo juudi nana hedde leydi basara hande nder leydi iraq ndebe jofoy to yeyi ha deebi ha ndiyam dam gasi ha deebi obe gone popolel gotel tan hobe don goni be bawa yaltude be ganda do be ndendi subhanahu wa ta'ala do colli danno do colli kisno di joddi duufani yettonoki di batti abdude baram ne fi ledde ngaro mumen be janana yumede Allah ari yaani hande tikere Allah deeji o yo wodiri o do wakto e o do zaman e kiido lekki ngadi ko hollude dadal bibbe adama en subhanahu wa ta'ala turi sina ko hayrene hawninde de tawrata jippina tawhid feeñi don golle mawde mbadi do e ngodo wuro teddungo wiyetego makka dum non Allah wodiri dido adunaji nayi aduna hen fo ina wadi tarikh basaren Allah dandi nyande yimbe itti dum ene nibe batti dum na annore o bo wondani o Allah na wonda dow men wondori na arta dow men ya muhammadu mi wodiri Allah na wonda Allah na wonda lagad khalaqnal insana mi tagi neddo fi ahsani ko buri yodde taqwimin tagore no tagirmani ni ko ni tan bawata waat kala ko wonama an tini dum tagwim ko feeñ mbaadi ndina moj darngel ngel na dari bandu duno yorti wayatana wala ma yuridu bi yadi ko yidi fu ko jungo makko jettirta la ka sa'iril haywanati nandane daabeje keddide de jettirta ko hunduko mumen kanko mo joggi haqqille homo way serndugo boni ko moƴƴi homo jaba yaɓude gandal homo jaba ɓunnade gueɗe goɗɗe ha o wawa wurde gurnam ɗam ganduɗa hay goto meeɗa yiide ɗum tagi noon oɗo ɓi adama e oɗo neɗɗo so yelsindima tagta ɗum o e oɗo tagore ñalawma biyeteɗo yawma la yanfau malum wala banuna illa man atallah bi qalbin salim mo perdinade eɗen noli Allah oɗo neɗɗo yana summa radadnahu min dutto min baklitamo ha wonta asfala safilin ɗo subhanahu wa ta'ala ni oɗo neɗɗo innahu ishtara fihi lfasad neɗɗo o ƴetta bonande sooda ƴetta majjere moƴƴina yejjita tagore mum rutto ha hettoya daaɓeje less ha yani wataradda fiha wiyata surur wal asar tello nder boneji biyeteɗi bakkatuji illa man sonamba Allah reeni sonamba Allah danni ɗum noon neɗɗo kala tagaɗo gurɗo dowoɗo aduna sali liggade diina Allah o fuɗɗi ko tawhid wonde Allah yo won goto ko toon diina Allah o fuɗɗori beele tawhid o laaɓa Allah rendintake e tagore less o rendintake e tagore dow Allah rendintake e waddetake oya waddetake o tawdiwirtake ceerno Allah haaletake ceerno laye Allah haaletake waliyu laye Allah haaletake lamɗo laye Allah haaletake joom jawdi laye Allah wi kala noon ɗo jaɓi ɗum wadde hooren sali ɗum ɗaccude radadnahu asfala safili duttuma less ha kettoya daabeji less bi mana a wonat noppi neɗɗo hunduko nde kiñel neɗɗo kono fayida e daraja e fof ko neɗɗo ko wahdu oɗon gandi Allah wonɗo watti yimɓe baaƴi cikkuɗon ɓe gonti baaƴi la neɗɗo o wona wahandu Allah tagata neɗɗo laabi ɗiɗi ko gotol tagatma kono noon gollon toon ko golloji wahandu gonata liggeji ɗi ko liggeyaji wahandu gonata ɗum tagi subhanahu wa ta'ala wi siko ɓi adama jaɓani tagore fi ahsani taqwim oɗo taqwim joɗɗo mo tagwi ɗum o jaɓanimo o hutorakimo o liggarakimo o rewranimo takɓomo o waɗimo ni summa refterodedana min duttamo asfala safil mbattamo less haw hetta ko ɓuuri jasde ko jaasi illa so wona alladina na ɓeen amanu jaɓɓe Allah wa amilu salihati ɓe mbaɗi golle moƴƴe falahumna woodani ɓe ajrun jobdi gayra mamnunin ɓeeɗo ɗo jaɓɓe Allah ɓe tottum Allah ji bawa jaɓɓe Allah ɓe illa so wona alladina ne ɓen amanu jaɓɓe Allah wa amilu ɓe golli as salihati golle moƴƴe
dendaangal ɓeen gonɗinɓe Allah gooto ɓe golli golle moƴƴe ko ɓe jogii jobdidi taƴata woni jobdidi taƴata ko ɓii adama o wona dewowo Allah e aduna wuura gurdam moƴƴam ne rewi Allah